السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرا بي قلما ما مسأل من يون بجوري مون من ياكني من الله مجر مسأل مني جنا بقلو مسأل مني كدي مون درا بقلو حتين تي بريز دا قلو نشال مني دنا قل دن درا بي من يرا بي سخنا بي باج را بي من يرا بي جي را بي ونم فب ونشال منا من جورا من ياكنا من الله مجر ونمني تاما كدي اندي دو هلن دي هلن دي munyita ma hen fi newon nako julbe fof jehana julbe fof non ko musibe Allah wi innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum no juldo so memama tan julbe fof memama wodo jagul makko helande makko ne ko helande mawde ko julbe fof tindum o manafti l'islam o manafti l'iman o manafti ihsan kala gandu do gorko ne andi ko juldo ko jiddo nula jiddo sheikh natijan jiddo maulana sheikh ibrahim gando min buri yodde makko foko gandal makko dal andi odo ko gando tan ko meddo jangude seeda odo ko gando ci am min de der senegal e yajji mi yoda ka gandal neddo ha yetti odo gorko ala mo njoda mi gandal mun e senegal ha yetti odo gorko min kala odo min be yoda gandal odo gorko de didi mi yiddi satti mi de joge mo ko korso keri do ndesan kala na jami senegal mi ronka tan joddade mako wona de programme wujum kon alla nyaawata min kaldi non telephone ngati taw ko do kongo ngoni mi halde mako kon mi ronki tan hebde joddade mako so yidam yadal mojjo juldo gando beldo farnorade mu fulbe parnofto mu julfu parnofto ma mbiyani ko julfu buri farnorade moni sabu ko wi tagal mako fu heewi ko jël fu jewta mako kewde ko wolof sababu ne no halp la roy ni tan ene jacci ndi no feewi mi yo Allah won dollo tan ma jewun ma yata himbe porte dum ono do ko ngari helande mawde heli wallahi no halidum o do video ni mayde gando o hunde sattunde nani ko nula sallallahu alaihi wasallam halihen ko kone den do no yalla yurmo ma yafam yalla halno ma aljanna ci malaikaaji no men jabbum yalla watton fof torde mako ngam barkan nabi sallallahu alaihi wasallam indo di magallo fop indutti ke di do den nangal duwini no duwinobe indutti di min do yalla min nanon baraji oto won nyamaali sahibe pele mo jowti no sirat ngam barkan nabi sallallahu alaihi wasallam ngam de gando naati leeti wallahi alazim Allah kade wuri sedaade ko gando mo gandal mun yodi cierno ski yalla bonnonde lillahi ma ata ma akhas ko Allah jey ko rukki ko Allah jey ko nangi gardo non jeydo so arani ko jey inda ko hani yo Allah fabbine ko juuti ciagal mako ya rabbi en boy sakanaade mi do wonade mo ngam barkade bi sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh lokenyal de jam.